an to gonnoɗa taw oppo fondude meɓe sukaɓe ɓurma martaba ɗum jin ya andu neɗɗo kam min taw he mi jonccoro mon tan mi horat mi joncomo mi yiɗa gulal kewɗi a yiɗa gula hamma tajjo ɗo ko hanma tajjo ɗo neɗɗo kene jogui galle mum so dawi kam yo jof e joni so haaju jaggimama ha aɗon ki jofti pour tajde noon pour tajde galle ma haaju nanguma ha mbasa tajde galle ma woppano ko tajide min ɗum mi haala an wonko meeɗa tañirɗe e galle ɗi gila Demba darni koyɗe hankkadi woni sagga hayde gila nden posma seeki ɗum kay en kalan ɗum ko an kay ko yaw taƴa galle yiɗa jamɓe so bawmen yiɗa ka korɗo bawmen jara koygel so jii kala so jiyaade kaala konko ko yitano haali an kay bone yoni kam wujjude mburuji hanke mburu min ɗum ko ñamde min ngala hay kamen taƴi taƴa ƴetta mburu jaada hen Demba addi sukaɓe ñamdunoɗaɓe o arta sukaɓe ñamdu an kam wujju kam yaha ndusude ñama kono ya ñamde a sukaɓe sabu min hay Demba oɗo mbeɗa yenna o hoota hay ñande kalta ɗo ñandam he min wiiri ni omo ñama konko kam o hortamo suuɗo an a suuɗani wadde bone kam suuɗo ɓuuri wadde bone fenni kilo won galle ma kam cuɗɗa nata ndusude mbiya ka ñamdu ka korɗo kono ñami wi ko min he fatim haalama gueɗe gotel dagala gila goo korko mbima ko hikka a hoorat tan sa hooran min mi yalta galloɓe ha lawol fuɗɗi hande eɗen jarano foti sappo e aɗa foti nangude kam taɗa hoora no foti jarade enen puɗɗiti kay sa jaggal mi an kay a hooran ni anni hay goo dañani ko ɗum tawi kalantuma dagla hoora jokkira tan ko hedde korko ho yimɓe gurda so illa ɗum wawande mimin hoora walla ni jalta gallo hankkadi tawto dañi sukaɓe min hoora ko kaɓurnoɗo wiɗi ya luɓram gallo ha gorko maya mbaɗa ala suttu heɗo neɗɗo kañum suurat hoore mum an suurat hoore ma nde cuureɗa ay gallo ko sukaɓam gonɗo an yaltat gallo mo hedde gallo min wawa fawdirde ko e haalade e yaltu gallo wadde rafi a yaltat gallo wadde a yaltat gallo so yiiɗi a ɗumira ɗum wadde e ko ɗum tan siside nande te mbeɗa ya hande a taƴata ɗum hankkadi ɗo e hakkude korkaɓe men a wonta ɗon tacca Demba ala ko maddata e mum ala ko mbaɗatama an Allah seedi an hay wonde jaam gallo mum nafani Demba naam waaw man de arti boom saxan wara yimɓe noddade salamualeykum bab masalam mbaɗɗa jam ñaali aɗa selli mbaɗon tam alhamdulillah machallah yetteral alhamdulillah ande hannde a hoorani machallah a fayidi 10 heures de 3 heures hande ɓuuɓ tan kono bamma ko mayi ɗoni mbaɗɗon tampere hande ɓuuɓ mbaɗɗon tan garɗa hen machallah jam ɓoyani fe ala ɗum yiilaki mbaɗe ɓoyani fe anki nenam wiyaton ko min jarata so atanga ɓoyani fe alani kam neɗɗo wawa yaade ɓeɗo tan yawa tan ummade ayi wawa tan kadi minen wonno ndeysan mo mbiyata Salif o ko kaltiɗo omo tinne korka he tamaroje suukara tan min cara ɗum e yimɓeɓe min tampi hen mbaɗen ɗum min mbaɗatno bara addori ɗo de min tampi hen yumma nan jogui kay yumma hay nan alhamdulillah mi kam ko korka dari ko hande faade hande mi ƴakkanta kono noon paama noon koye korka wona mbaɗa conki timmuɗi koye korka wona ala baba ɗum no timmi lelno tan wonani jiɗiri bamma wonani komi mara yaltude gorto ko timmi bamma ni wonani yiɗiri bamma wonani yaafo baba yeyi tinnoɗon noon inchallah tinnoɗon sallah jaɓi tinnoɗon kadi min suudu ndu gonanmi ndu hokki kam mi fofto mbasa yaade tan oɗon jahata oɗon garta woppon yimɓe jewɗon ndeeƴa sallah jaɓi anani inchallah yeyi so wono mbiyama goni sal pofɗon ne yaaji pijon pijirloji mon toon son goñi leloɗon ga ko foftata koye goto arton inchallah anani hay goto arton inchallah eyyi ko ɗum jinmi haalande moɗon a yiyama walla yiyani mi yiyumma kono noon sa yi mi noddimama ɗo ko a woni afo galle o hande koko hamni ɗem no wadde galle i ko wayno hande koko hamni gorko mawɗo kilifaɗo ala ko noddirta ɗum so wona fawde muɗum fenade eyyi so wona bar wona ko yimɓe ko jimama ñam maaro ko ɗum o wima ko jiiɗa babiraɗo goɗɗo ko yewde kalta ko babiraɗo goɗɗo eyyi haala fewat an watti fayru bamma e korka رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب رمضان يا حبيب رمضان
so tawi laaɓi aade ko golle mum moƴƴe gonendi magu wingu moƴƴagu kam ko cuɗari tan fodde kala gurɗo ko dadade darade gollade e saaha walla yonto mo hawri hoynetonode so sami ina foti hoccede ko pular wi noon Allah adani en ceerno mo ganduɗa ko ceerno jaam zamanu ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne baɗowo golle fayodinde ko fate e inde Allah hani e dabo tawi a jokkodire jaam zamanu o safrete ha no hannirta ni en omo yawri ɓandu wuloru ɓandu teddoru koyɗe musoje hani e hoore helore so tawi a ari a jokkodire jaam zamanu o safrete ha cala te lotgal kadi jidda o lotete ha ɓandu ma ndu wayno sukara ni so tawi ɗo ndewɗa foof indema ina haale walla so tawi ka commerce a dañat client tigui rigui no hannirta ni jaam zamanu noon omo wondi e kawniɗe so tawi ko a gorko aɗa wondi e debbo ladde so tawi a remako walla ni so tawi ka gorko gonduɗo e debbo ladde walla debbo gonduɗo e gorko ladde yani neɗɗo laddiyanke gonno e hakkude yimɓe kala so tawi a are jaam zamanu o safrete ha cella loota o ganduɗa mo ɓandu mum teddi omo itta kadi gonduɗo e uddo walla uddare hani e dabare gonɗe e nder galle so tawi a jokkodiri e jaam zamanu o safrete ha cella jiilol ko ɗum tan o yawrani o safrete ha mbiya kes jaaha e haajuji ma kala jaam zamanu noon ko ceerno jontaɗo ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne gonɗo hande e Marda Walo walla ni tawetede kala e sahaji e nokku Mauritanie walla ni ha Mbour leydi Sénégal kanko jaam zamanu noon so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone mbatta ko 78 178 47 71 78 178 47 71 a heɓat jaam zamanu tigui rigui o haalanma hol caɗele maɗa ɗum noon on jarama e kettugol